duuɓi temeɗɗe joyi be gelɗe hakkunde maɓɓe. Yo nder duuɓi temeɗɗe joyi be gelɗe ɗo nde diina annabi Isa man tampi, wala diina gotka feere wari ɗo, ngendam man wari ukki, jahilare ñiɓre wari ukki ha ummatore nde annabijo sallllahu alaihi wa sallama nela her muɗum ɗo. E noon erde bo ɗuuɗi ha ummatore man. E nde annabijo nelaɗo kanko ɗo dari be sahabo en maako ɓe ɗo cankita diina man, ɓe ɗon paddo kuje lattiɗe dañaɗe hakkunde maako be annabi Isa alayhi salam, kuje lattiɗe ɗe diina yiɗa ɗuɗɗe annabijo sallllahu alaihi wa sallama tawi no haɓi be maaje. E noon ɗo ɗum joɗaki ni noon ɓe o tawi man bo kañum bo losi kafaje muɗum ha kaɓa be annabijo sallllahu alayhi wa sallam. nder habre nde ɓe losi kafaje ɓe kaɓi be annabijo konu wiyetego konu badar, heferɓe man ɓe gari ɓe giidi be annabijo ha badar, ɓe kaɓi be muɗum. nde ɓe kaɓi be annabijo wakkati man julɓe jaali heferɓe ha konu badar, silama ɓanti, heferɓe warɓe kaɓata be maako fu lori ɓe latti ɗum ɓe rusɓare be miccaye. e nde ɓe kuuci banniɗo heferɓe man joɗaki noon, kat bo ɓe carowotiri, ɓe kawti waɗan hitande ɓe ɗo taskano konu ngolngu feere, ɓe mbi ha ɓe ngaato do annabijo sallllahu alayhi wa sallam bana jaali yimɓe maɓɓe ha konu badre. en andi ha konu badre heferɓe 17 mbarama, e noon 17 nanngama. nde ɓe garti makka man ɓe ciri, ɓe ɗon mofta ceedon maɓɓe, ɓe ɗon mofta balmi maɓɓe, waɗan hitande ɓe taski habre man, hakkat bo ɓe ngara ɓe kaɓa be annabijo sallllahu alayhi wa sallam. nde ɓe taski taskara timmi dikka, kamɓe lattiɓe heferɓe man wonɓe ha makka man ɓaawo timmugo konu badre hitande ɗiɗaɓre, ɓe loroy hitande tataɓre ha shawwal, lewru juldandu salindu timmundu ɗo, ɓe loroy her madina. ɓe ngari ha ɓe kaɓa be annabijo sallallahu alaihi wasallam ngam ha ɓe ngaato habre lattinde hitande salinde nde annabijo jaaliɓe her muɗum be sahabo en muɗum. ɓe taskoy ɓe ngari ɓe jippi ha nokkure wiyetede Uhud, jabalu Uhud, nde ɗon ngal woyla madina ɗo, kala jaaɗo hijji fuu yiyande ewande yani yilloyo lattiɗo mayiɓe mbaraɓe ha konu Uhud man ma foti yaake feere goɗɗo yan waɗanoyaɓe du'a. yo heferɓe man jayi jippi ha nokkure man, nde ɓe jippi annabijo sallllahu alayhi wa sallam kubar waranimo, heferɓe taskake hitande ngari ha kaɓa be maako, jippake her maɓɓe ha nokkuyel beetegel Uhud ngel anduɗen jotta ɗo. ɓawde annabijo juuli be yimɓe jumare, annabijo nasti nder saare maako, o sonni yimɓe, o wi nda heferɓe ngari ha kaɓa be meɗen. annabijo e ɓorni dir'ure muɗum toggore lattinde habre nde o yadata konu kanko annabijo sallllahu alayhi wa sallam. nde o ɓorni nde o wi dagantako annabojo ɓorno toggore nde ɗo ɓawo ɗon jooɗo her saare muɗum sey ya yiidoya ɓe latti ɗum konne en muɗum. annabijo wurti, o wurtodi bo ɓe latti ɗum waɗan sahabo en ujunere ha pottoya ɓe heferɓe warɓe ha badre jooɗi ha kaɓa ɓe annabijo sallllahu alayhi wa sallam. annabijo wurti waɗan ɓe yimɓe ujunere, amma abdoullahi ibne ubay ibnu salul o lorodi ɓe waɗan sulusul jeysh, un tiers o lorodi ɓe muɗum, ɗume yarata on habre ɓe mbaran on he ɓeya ɗo gaɗan ujune tato, onon ujunere kaza kaza. o waɗi nafikare maako, yimɓe jur tampa imanako en lorodi ɓe maako, lutti yimɓe temeɗɗe jeɗɗo tan dillidi ɓe annabijo sallllahu alayhi wa sallam hakkunu badre man. heferɓe ɓe lattakeno kamɓe bo ujune tato. ardiɗo heferɓe man abou soufiane, jake on abou soufiane silmay, en andi abou soufiane silama mum sabbiti ya maɓɓitirgo makka, o fuɗɗi silmugo. e noon annabijo sallllahu alayhi wa sallam o solli sahabo en maako, o fajira asawe ɓe dilli her konu man, jumare o matini ɓe fajiri asawe, o ɓorni latti ɗum ko ɓornoto, o ho'i balmi maako, o umri sahabo en maako gurto. ɓawɗon annabijo fajiri asawe dawi dilli ha nokkure wiyetede Uhud man. ɓawɗo annabijo nde yettu ha nokkure man, woɗi koseyel ni ko jotta e hijju walla umra tawangel, ngel ɗo wiye jabalu rumat, koseyel man lesgel dow hosere udu. annabijo darni ha ɗon sahabo en 50 nde yetti ha nokkure man, wi onon ɓeeɗo ko on gi min pat ɓe mbardi min tata cotte ha nokkure ɗo, onon kam dare her magel noon lisme babal ngal ɗo. ɓawɗon annabijo sallllahu alayhi wa sallam nde ɓe o lismini lismo babel man abdoullah ibnu joubayr, o lismi ɓe abdoullah ibnu zoubayr, o lismini ɓe ɓe lismo babal man tata ɓe cendira ɓe magal. ɓawɗon annabijo sallllahu alayhi wa sallama dumtini habre fuɗɗa, en andi annabijo sey to hokki autorisation ɓawɗon habre fuɗɗata. ɓawɗon annabijo e sahabo en yalla fuɗɗa habre, heferɓe ɗon galɗo ujune tato, julɓe bo annabijo wardi ɓe maɓɓe ɓe temeɗɗe jeɗɗo, ɓe ujunere no mbiɗon abdoullahi ibnu ubay ibnu salul lorodi ɓe temeɗɗe tato. ɓawɗon habre fuɗɗi, nde habre lattake wuli, sahabo en wonɓe dow koseyel go ndaari jotta kam jaalagal, julɓe puɗɗi jaalago, heferɓe puɗɗi doggugo. annabijo bo umri ɓe no tata ɓe jippo koseyel ngel ɓe mbaɗɗi dow muɗum ɗo, ɓe fuu jotta kam ɓe gi ndalaguji ɗon keewi. heferɓe man doggi acci ndalaguji,
asa heferɓe ɗum dabare gaɗi doggiɗo acci ndalaguji on ɗo lororigal ɓaawo latti ɗum ɓe capanjo annabijo darni wi ta jottota ndimbogo yo suɓiyago nde gi ndalaguji go suyi jippi mbi ha doggana jordana njalaguji man koca ɗum keɓa mara ɗum nde ɓe jippi her nokkure man yake man Khalid ibnul Walid bo kefere o silmay Khalid ibnul Walid bo ɗon gajiya heferɓe o wari ha Jabalur Rumat go o tawi yimɓe go jippake go o tawi sappo luttiɓe pat o mbari ɓe ha koose lattigel pamarel go ɓeya go jippi jeyi kocoye latti ɗum ko mbiɗen ndalagu go ɓe koci ɗum ɓaawo ɗon heferɓe o ngari taari ɓe nde jehigal ɓaawo maɓɓe o ngari taari ɓe ni ɓe jippi koosel man ɓeya ngonigal ɓaawo maɓɓe ngari ngari gal yeeso maɓɓe bo nda ɓe ndalaguji amma heferɓe ngari taari ɓe gal yeeso ɓaawo ɗon tardi ɓe gal ɓaawo ɗon ɓe mbari julɓe jur ha nokkure man ɗo julɓe mbari nder maɓɓe sappo Khalid ibnul Walid en mbari gal dow koosel gal les koosel mbiɓe ha ngara koca latti ɗum ndalagu go kamɓe bo ɓe mbari ɓe yo her nokkure man nde ɓe mbari ɓe ɗo wargo man ɗuuɗi gal jiya julɓe ɗo ha ɓe tawoy annabijo sallllahu alayhi wa sallam annabijo ɓe tawi ɗum kañum bo ɓe musɓi ɗum ɓe ceeki hoore annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɓe piɗimo ɓe hayra hoore maako seeki ɓe musɓi ha ñiiƴe maako latti ɗum coli kanko annabijo sallllahu alayhi wa sallam woodi dir ure nde o ɓorni dir ure habre sulke mbiɗen je habre nde annabijo ɓorni goo hakke ɓe mbalmi annabijo ɗo ha kuƴe ɗiɗi nder kuƴe latti ɗum sulke man nasti ha nder ɓanndu annabijo sallllahu alayhi wa sallam accu noon bo annabijo doƴƴi ha nder gaska nde o doƴƴi ha nder gaska Ali ibnu Abi Talib wari hooci annabijo sallllahu alayhi wa sallam ha wurtinamo wawaymo Talhatu ibnu Ubaydillah wari walliti Ali ibnu Abi Talib ɓe gurtini annabijo sallllahu alayhi wa sallam ha nder gaska ka annabijo doƴƴi her muɗum hakke musɓanɗe caati ha ɓanndu annabijo sallllahu alayhi wa sallam her konu man sahabu en jurmbara nder waraɓe Mus'ab ibnu Umayr warama ha konu man nder mawɗo sahabu en annabijo sallllahu alayhi wa sallam nder waraɓe ha konu man kanko wiyete Hamza bappirawo annabijo sallllahu alayhi wa sallam nder waraɓe ha konu man baba Jabir ibnu Abdillah ɗuɗɗum nder sahabu en andaɓe lolluɓe mbara ha konu latti ɗum konu Uhud man her nokkure banni sheyɗan bo wooki ha dow seyɗan wi annabijo mbarama matindi wooki siiki wi annabijo maayi nde seyɗan siiki banni julɓe fuu ɓanndu mum waati ha nokkure man ɗon ni annabijo sallllahu alayhi wa sallama o huuciti nde o nani sawtu seyɗan wi annabijo maayi annabijo wurti wongi dow sahabo en maako kanko annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɓe ngari ɓe taari annabijo sallllahu alayhi wa sallam lattiɗum sahabo en luttuɓe man ɓaawo ɗon Ali ibnu Abi Talib nde wari tawi ƴiƴamji ɗo keewi ha hoore annabijo ɓe ha ɓanndu annabijo o hooci ndiyam wari oɗon rufa dow ɓanndu annabijo oɗon loota e noon Fatima bo wari waddi tekkeni ɗon yigga ƴiƴamji gonɗi ha ɓanndu annabijo sallllahu alayhi wa sallam ha ɗon ɓe nguli latti ɗum bana daaguni ɓe ngari ɓe ɗon gaɗa ha musɓe de annabijo sallllahu alayhi wa sallam musɓe man ɓaawa ɗon ƴiƴam ilanɗam ha annabijo man dari yo annabijo yari bone ha konu man ɗo ha konu lattindu konu Uhud wala ko annabijo yiday o musɓama sahabo en maako mbarama e noon bo ɓurɗan ɓe yiɗego her maako fof kanko annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɓe mbarama ɓaawaɗon Talha ha ɓe ƴummina annabijo go ɓe ɗiɗo fuu ɓe mbaway ɓaawaɗon Talha Ubaydubna annabijo ha wurtode gaska man ɗo waway ɓaawaɗon Talha turini annabijo yaaɓi dow maako ɓaawaɗon wurti hen gaska ka mbiɗen go ɓaawaɗon annabijo sallllahu alayhi wa sallam wari ɗelliti dow waraɓe ɓaawo nde wurti o wari o tawi bappa maako Hamza ɓe mbari ɗum ɓe ta'i kine ɓe ta'i nofru ɓe ceeki reedu bappirawo maako Hamza radiyallahu an e noon yoga sahabu en maako ɗurɓe to ɓe mbari ɗo ɓe ta'a noppi ɓe gaɗa musla ɓe mbiyata ɗum be arabiya ɓaawaɗon annabijo sallllahu alayhi wa sallam wari dari dow maɓɓe torani ɓe kamɓe lattiɓe maayiɓe nder sahabu en maako kamɓe annabijo sallllahu alayhi wa sallam yo ñande man ɗo mbarama nder sahabu en waɗan 17 e noon bo halki noon bo no gas e ɗiɗo kalki ɓe keɓtay feferɓe kocan doggida ɓe muɗum mbara doggida walla bo ko a nanga dilla jaha cuuɗoya waɗan sahabu en no gas e ɗiɗo ɓe kattiti e noon bo 17 mbarama amma nder heferɓe no gas e ɗiɗo noon mbarama yo hakke himmiɗinago konu man ɗo waɗan aya 16 Allah ten ɗo jippini ha suratu Ali Imran ta ɗo janga suratu Ali Imran a tawan ayaje istusiduna wala taluna warrasulu wa kadhal id hammat ta'ifatani minkum an tafshala wallahu aya iga 160 ha suratu Ali Imran ha 200 ɓe gello fu ɗon yewtana ko larani haala konu Uhud man hakke kono Uhud man mari batte ha annabijo sallllahu alayhi wa sallam ɗo annabijo ɓe mbi tum siftoran konu man ha Allah ceni ɗo mayni annabijo sallllahu alayhi wa sallam yo konu man ɗo en ɗon paydo kuuje jur ha konu lattiɗum konu Uhud nder ko fo paydotoɗen ha konu Uhud man ɗo dina kaɗo ka yettaki en ɓe buutu ka yetti en ɓe caɗɗum ɓe nawɗum
annabijo yari bone ka fuɗɗu yottago ha meɗen yo hunde bo to bone yarama her mare sey nde mara daraja sey goɗɗo andande sey goɗɗo ekkitonde dina man na buutu yottiri ha meɗen kanjum Allah ceni ɗo Allah ceni ɗo wi annabijo khudhil kitaba bi quwa joga dina man ɗo be sembe inna sanulqi alayka qawlan sakhilan min ɗon jippina dow ma hunde teddunde dina na ɗum hunde fijirde ngam majum komo sey andino dina man heɓtaka famaka na kayen koka o fini noon o tawi o julɗo waɗa ko andata e dina man la dina man ɗo rufi ƴiƴam musɓi annabijo toski annabijo wala no yarda e bone ɓawɗon dina man fuɗɗi yottago ha meɗen kanjum ta pijiren ka e noon kat bo nder ko ɗum faydata en sahaba en ɗuɗɓe mayna nder maɓɓe mbara ha kono man nder maɓɓe wodi biyeteɗo Anas ibnu Nadr kanko ɗo bule sama bule soɗan capan jeetati e gelle kanjum Allah cen ɗo jippini aya dow mako minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alay fa minhum man qada naba wa minhum man yantadir wa ma baddalu tabdila e noon Hamza bo wala keptuɗo mo sey derɗi ko wa Sa'd ibn Rabi nde wari tawi o mbarama ɗo wala keptuɗo mo sey derɗi ko wari heɓtimo bo ha kooli mako hakke ɓe mbarimo ɓe ta'imo ta'e kanko biyeteɗo Sa'd ibn Rabi radiyallahu anhu yo kat bo en ɗon paydo ha kono man ɗo sahabo en ɗo wala ɓuranɗoɓe wala goɗɗo warata wiya ɓuri sahabo en annabijo sallllahu alayhi wa sallam no goɗɗo o jaggirani dina fuu no huuri dina fuu en mbiyata wayne ɗo ka o ɓuran sahabo en la kamɓe ɗon nder hayrul qurun wala ɓuranɗoɓe kanjum annabijo e hayrul quruni qarni summa alladina yalunahum enen ka ko luttani en kam gerdoɗen ɓe jaktoɗen ɓe ngam yerdagoɓe ɓe yidgoɓe ɗo ɗon nder dina jotta yiɗi Aboubacar a julɗo a heɓran mbar jaari be majum a yiɗi Oumar a heɓran mbar jaari be majum ko waɗi ngam ɓe ɗo taari her annabijo kala ko heɓata annabijo ɗo fuu ɓe ɗon gondi be mako yo ɓe sababu maɓɓe dina man yetti en e noon wala ɓuranɗoɓe kamɓe wiyete sahabu en annabijo sallllahu alayhi wa sallam e ɗon kal bo nder ko paydotoɗen ha qissa man ɗo geddal ɗum ɗo ta ɓi adamajo yawo ɗum ta o laara geddal ngal kam pamaral ha ɗo en giiɓe annabijo yiɓe lisme ko seello tata cotte amma ɓe jippingel latti sababu ha jaalego maɓɓe ha kono yo an julɗo bo tata famɗitin ko huwata geddal ngal darata ngam ɓurnal enen hen gonɗen ɗo fuu ko moye ɗo famɗitina ko huwata min ɗume gaɗanmi wa minna wala ko ɗume oɗo laara je yimɓe larta hoorema hooreju man dara aɗo waɗa cirkuda a waɗay aɗo waɗa biɗaji na a waɗay gedde luttuɗe pat yimɓe ɗon geebi ɗum goɗɗo o latto o gañadijo o tuflejo o waadindiran yimɓe e noy amma o laara wala ko waɗata o ɗon ewa gedde goɗɗe feere o wadda geddal ɗo waran wiila moƴƴere waran wadda masiboji ha ummatore en andi ha ɗo saabu en annabijo umri ɓe hunde woore tan wi tata cotte nde ɓe cotti wari konu man kuugal man fu wari jiibi e noon yimɓe jotta geddan Allah tan ɗo jemma be naage amma giɗi hayru mbiya giɗi kaza yo sey yimɓe kakkilana ɗum ngam geddal kangal ngal wiyete laɓata ummatore wara itta hayruji ha ummatore fuu e ko moye bo sey larto hoore muɗum ta laara yimɓe woɗɓe feere ngam ɓurnal fuu to yimɓe bolwi haala gedde banni ko moye laara yimɓe feere nga tawan geddal kangal ngal wurtini annabi adam ha aljanna wartirimo ha duniya a tawan geddal kangal ngal nastini debbo her yiite o haɗi paturu ko ñaama yara ɓaawa ɗon o maayi Allah ceniɗo yangitimo a tawan geddal kangal ngal ko halki ummatoje fuu kañ gedde kalki ɓiɓɓe adama en kanjum ɓi adamajo julɗo o rena hoore ma ko waɗɗitago latti ɗum gedde e ɗon ɓaawa ɗon en ɗon paydo ha qissa mam kala nde masibo waɗi fuu kala nder albalaji gaɗi fuu ɗum lattoto sababu ha ɓamtugo mumini en kam muminijo kam to masibo waɗi moɗo Allah cen ɗo ɓamtiranmo be majum en giɓe konu man waɗi julɓe mbarama wala ko waɗay amma Allah cen ɗo jippini dow konu man ɗo ɗum mana ɓe waɗan ayaji 16 gelle ha suratu Ali Imran ngam majum goɗɗo laara ko waɗi annabijo ɓaawo ɗon wala ko waɗi mo ɓaawo ɗon ka o seyima o yeewo maɓɓito e makka ɓurnal fu to jarrabu e waɗi gal jiya dina ɗo woodi hunde lattinde hayru ɗo wara gal yeeso man haɗo ɓe mbarama ɓe nanggama ɓe kalki annabijo musɓama kaza amma ɓawɗo annabijo maɓɓito e makka ngam majum ɓaawo to torra waɗi julɗo gal jiha dina maako seyo ɗum wara ɓaawo ɗon e ɗon kat bo nder ko paydotoɗen ha qissa man ɗo annabijo sallllahu alayhi wa sallam o ɓi adama ɗo wapomo ko wapoto ɓiɓɓe adama en ha nder latti ɗum masiboji duniya annabijo o ñawan annabijo o sinkat annabijo o mayrete annabijo o dolo heɓanmo annabijo kaza kala ko wapoto ɓi adama fu heɓan annabijo sallllahu alayhi wa sallam kanko man bo o ɓi adama amma Allah ceniɗo suɓimo kanko man ɗo waɗimo o nelaɗo amma ko heɓata ɓiɓɓe adama en kan fuu heɓanmo yoɗo ko waɗi mbiyeten ɗum ɗo ta ɓi adamajo lencita her annabijo andugo ko suuɗi annabijo anda ko suuɗi annabijo anda ko warata janngo
ngam sifaji Allah kam ɗon jooɗi feere sifaji annabijo bo ɗon jooɗi feere ta yimɓe jillidira gal jiya sifaji man kanjum ha ɗo modiɓɓe mbi ko beeteɗo deweteɗo kam Allah tan kanko tan wiyete torro kanko on wiyete nafo yo annabijo bo torra Allah cenɗo ɓe nafude Allah cenɗo bo ɗon yana dow annabijo sallllahu alayhi wa sallam kanjum ɓi adamajo ta firlita dewal dow annabijo to rewan o rewa Allah amma o tokko annabijo sallllahu alayhi wa sallam heftan no rewri Allah cenɗom amma annabijo ka o darnata ɗum o rewa ɗum o e annabijo andi ko suuɗi annabijo andi kaza annabijo kaza ɗo kam o hoosi sifaji Allah go hokki annabijo yoɗo bo o dumoto e riita ɓe majum to haɓɓi ɗum ha nder ɓernde maako e ɗon kal bo nder ko ɗum faydata en e ko ndey baaɗini fewre kam timman duumatako goonga on luttata ha dow lesdi kanjum Allah annabijo sallllahu alih wa sallam o la tazalu ta'ifatun min ummati ala alhaqqi mansura la yadurruhum man khadalahum hatta yatiya amrullah ha riwaya feere bo hatta yatiya saa en giɓe hefeɓe man no kaftori no fewre man ɓe gaddiri nde no balmiji ɓe gaddiri no noynoy amma ragare man fo annabijo e maɓɓito e makka ɓe garti hunde mere kanjum an bo joga gongama ko on famarɓe ko on ɗiɗo ko on tato ko nde fewre no sankitori ha ummatore fu fewre man kam nde dillat ngam nanewa dalilaji tappata fewre na hunde wonde feere dalilaji to gaddama ɗo fewre man no ɗe ɗuɗiri no ɗe ɓamtori fu tawa nde do'oto yo ngam majum an jogiiɗo latti ɗum laɓɗum gonga man annabijo o famaro nde sahaba en mako ɓe famarɓe ɓe temeɗɗe jeɗɗo ɓe ya ujune tato nda ko gaɗi ɓe amma bawɗo annabijo e maɓɓitoy makka kanjum yimɓe modiɓɓe mbi ɓi adamajo julɗo o jogo laɓɗum o jaɓu o jogo gonga latti ɗum to lattake gonga man no yimɓe pamɗiri her man e fewre bo no ɗuɗiri fu fewre kam dillal nga Allah cendoyi ja al haqqu wa zahaqa al batil inna al batila kana zahuqa yo deraɓe no timmitirta qissa man ɓe ɓi adamajo julɗo o janga sira annabijo sallllahu alayhi wa sallam o anda sira annabijo sallllahu alayhi wa sallam ngam to a andi sira annabijo a jangi sira ma ko kala ko wappima her ngendam fuu a waɗan photocopie man kora ɗum ha annabijo sallllahu alayhi wa sallam tawa annabijo bo ɗum keɓno ɗum na walla ɗum heɓaymo nde ɗum heɓi mo noy o waɗi banni to a jangi sira annabijo a ekkitake sira annabijo wartan kala ko wappima ha nder ngendam man fuu a tawan photocopie man ɗum gapi ɗum annabijo sallllahu alayhi wa sallam e a tawan bo annabijo sallllahu alayhi wa sallama noy waadi be majum yoɓe jangugo sira annabijo ɓe sira sahabo en maako ɓe sira lattiɓe warɓe ɓaawo sahabo en annabijo ɓe majum ɓi adamajo famarata dina atan goɗɗo feɗo sugli janga siraji ɗina fata siraji mawɓe heferɓe o dañama kaza o waɗi kaza hadi kullu alaysa fiya fayida to a jangan jangu sira annabijo ma mouhammad sallllahu alayhi wa sallam sa jangi sira man lattoto ibra a wasitinorto ɓe sira man ngam an julɗo kam kala ko heɓete nder ngendam ma fo a loran ɗum ha dina maɗa accata ɗum ni no ɗum ɓilla heɓi mama andi no gadata ɓe majum ɗum seyo heɓi mama andi no gadata ɓe majum kala ko heɓima ha nder ngendam man fuu to a photocopie sira annabijo a tan hunde man nde wapinde annabijo sallllahu alayhi wa sallam yo ɗum muynete bo dow ko heɓi maman ɗum ukkatama hunde ukkoɗa hunde lattide firtande dina ma jaha gume en walla ha buude en mbiya ha ittane hunde man janga annabijo no waɗi ɓe hunde man heɓa ha dina ma rena ngam mbiya adamajo to reni dina mum kanga kan nafata mo ñande dargal Allah sendo fondu en ibadallah inna allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun fadhkurullaha al-'azima al-jalila yadhkurkum washkuru ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa qumu ila salatikum yarhamni warhamni Allahu Akbar